Jammiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe Dingiral Jamma Belaa. Yo Allah yurmo musidɗo men balli siyafo ɗum kanko e denndangal maadi julɓe. En ngari ha hannde jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiitende Hakkunde Dia e Seŋoor Ñaawoore Mamadou Dia nde mawɗo men Bacca Bah. Tawi gonnoɗen koye gollal ɗiɗi. Joni ngaren ɗo peeñgol tati. Ñalawma jeetaɗiɗi nokku ñaawirde Ndakaaru ñande hoore bir 11 duujal hitaande 1993. waktuuji 10 haa waktuuji 12 tawtoraaɓe mawɗo Mamadou Dia ñaawateeɗo wondiiɓe makko nayo ñaawdateeɓe makko avocat ji makko ɗiɗi ñaawo hoorejo ñaawirde nde ñaawdiiɓe makko ɗiɗo député ji 5 ñaawdiiɓe maɓɓe procureur yimɓe heewɓe arɓe tawtoreede ñaawoore nde hunde e gendarmaɓe e alkateɓe. ñaawo hoorejo ñaawirde nde omo jooɗii ɗo heewno jooɗaade ɗo omo ɓorni robbo ñaawoɓe oolo meetolol danwol ina welta e daande omo fuufi kayitaji makko ɗi o meeɗaano hippinde yeeso yimɓe ɓe hay laawol gootol fulloyel makko ina sawndimo o wi bandiraɓe on calminaama gooto fof inde mum e yettode mum. Hono no mbirunden hanki ni hannde rokkore konngol ko tuumaaɓe ɓe eɗen nganndi ko ɓe njoyo mawɗo Mamadou Dia e wondiiɓe mum nayo kono nde wonno en mbawata rokkude ɓe kamɓe fof konngol ko gooto e maɓɓe tan haalata e dow innde heddiiɓe ɓe. So hannde yewti ko ɓaawo janngo ngartaten ɗo e kawral janngo ko dewo 12 duujal hitaande 1963 ko ɓaawo janngo amde 13 duujal hitaande 1963 ñaawoore nde yanata ɗum ko caggal nde min ndisnotiri minen fof e dental ɗum firti ko ñaawo e ñaawdiiɓe mum e potal hol jogiiɗo naamdal yimɓe ɓe hay gooto jaabani ñaawo hoorejo ñaawirde nde o wi aywa tuumaaɓe on dokkaama konngol mawɗo Mamadou Dia omo jooɗinoo e ndeer cuurel tuumaaɓe ɓe omo miijotono ko gasata omo ƴeewa ñaawirde nde e maango mayre ñaawooɓe ɓe e comci mumen hujjinantooɓe mo ɓe e ɓoornanteeri mumen dadiiɓe ɓe e pafti mumen ɗemngal ngal ɓe kaalata ngal e mbaadi maggal députéji ɗi e dille mumen ɗum ɗo fof rokkatamo ko huunde wootere ɗum woni farayse ngendi mum e pinal mum o wiya ɓernde makko wallahi François noon haali gonga ko ɗum tigi woni peau noir masque blanc ɓaleeɓe wontuɓe tubakoɓe. Nden ñaawo wiiɓe dokkaama konngol o suuti junngo o ummi o darii e ndeer cuurel tuumaaɓe ngel o fuɗɗi o wii ñaawo tedduɗo hoorejo ñaawirde teddunde nde onon yimɓe tawtoraaɓe ɗo ɓe kuuɓal ko min jogii konngol tooñaaɓe ɓe ko min jogii konngol tuumaaɓe ɓe ko min jogii konngol fawaaɓe fenaande ɓe ñaawo tedduɗo hoorejo tedduɗo onon yimɓe tedduɓe tawtoraaɓe ɗo ɓe kuuɓal hunde ɓurata muusde komin pawa koye dental ete alaa heen fof ko woni goonga e laawol
ko adi fof ɓe mbi min jinno ko libde laamu meɗen, min jinno wadde ko kuddata e leydi meɗen. waɗata kuddata kay komo jogaki doole e juuɗe muɗum. hol gonnoɗo hoorejo jagorɗe ko min. hol kalfinanoɗo politique nder leydi ndi ko min. hol kalfinanoɗo nder leydi e ndenka mum ko Ibrahima Sarr omon ɗo jooɗi omo sawndi kam. hol kalfinanoɗo koppareje ko Haamiidu Njaay kankone omon ɗo sawndi kam. hol kalfinanoɗo njeygu ko Joseph Mbaye omon ɗo heeɗi ko kalanmi koye dental. hol kalfinanoɗo kabaruji ko Alioune Tall omon ɗo futtino gite ko alda hay majje lawol gotol. yimɓe ɓe wone mabɓe jali seeɗa. ñaawo hoorejo ñaawirde nde kankone o muusi seeɗa. mawɗo Mamadou Dia o wi hol keddiɗo e laamu ngu poɗɗo jogade sembe. ina wayno ko hay goto. nden noon bandiraɓe tedduɓe, wiide komin yinnoɓe wadde kuddata e leydi meɗen ko hunde nde wawa deejde e nder hakkillaji meɗen. tawa noon jomum miijortoɗo ko hakkille muɗum. bandiraɓe tedduɓe tawaɓe ɗo ɓe kuuɓal. ɗum ɗo ko ñaawoore fewjande fawande e dow fenande, defande ha ɓendi e nder fayande bolle puyɗe. ɓe tuumi min ko haddeɓe wadde ko lawol rokkiɓe ko e wadde. ngati min kadi ɓe badde e wodde ngam libde laamu ngu gardimi ngu. ɗum ko gonga so haalde gonga. min kadi ɓe badde e nder assemblée sabu ko min haaldunoɓe. kala kone waɗe alay saago yewri nde e nder parti meɗen. caggal ɗum kala ko hawra siine e hakkunde meɗen. ɓe mbi kala ko hawra tawa windaka ko mere ɗo maɓɓe. kono minen to banggue amen kala ko hawra e konngol koko foti siinere e gollal hayso windaka e kayrol. e nder pine Afrique konngol nattiɗi no ndiyam. ndiyam noon so rufi hoccora hono kurjuru. ɗo amen hay goto fotano firtude ko hawra e aadi, sabu salade aadi ɓuri firtude ko jaɓano e aadi. onon noon mbiɗon oɗon firta ko kaldunoɗen e aadi. oɗon jaafo. bandiraɓe tedduɓe, ɓe mbide e ko roomi ko wonde ko dictateur e hoore mum. kono so tawi ko yidde leydi mum, wallude remoɓe doofolɓe leydi mum, etade jangguinde ɓiɓɓe leydi mum, fondude ha fota ɓesndu leydi mum. so tawi ko ɗum woni ekkade wonde dictateur e hoore mum, nden kala dictateur e aduna he ko min ñambata e hoore mum. bandiraɓe tedduɓe, ɓe mbide kadi gommi koye haɓade ceernaɓe meɗen fotɓe ardade men e diineji kam e laabi meɗen, fotɓe hollude en peewal e nder galleji meɗen. kono holko woni haɓade ceerno e hoore muɗum? wiide ye ceerno nunɗu e golle muɗum, toppito juma e jama e njuulu muɗum, janggina almuɓe mum wasa hutorade golleji mumen. min mbi tan ko yo ceerno yaltin juuɗe mum e ndema gerte meɗen, ko noonne to banggue politique leydi meɗen. koto almuɓe mum wasde andude tigui rigui ɗo ceernagal men haaddi e politique meɗen. min mbide ko yo ceerno rento jowkal aduna e komte muɗum, koto aduna makko lomtademo laakara makko e jobdi muɗum. hay sinno noon emin gandi aduna wawa serde e laakara e golle mum. beele ko ɗum ɗo woni haɓade ceerno e leydi meɗen. ala yoɓe kal gorka
kaɗo kam na fengiɗi e hakkille meɗen. Bandiraɓe tedduɓe, ɓe mbide kadi komi jiɗɗo yaltinde leydi meɗen e ko gonnoɗen e hitande 1956. holko gonnoɗen bandiraɓe sehilaɓe? ko wiide e heddade nder gotagu yimɓe faraysi, kono de kadi wonko kaldunomi e président Seŋoor, président meɗen. min mbino emin goota e kawral leydi meɗen, kono min mbaɗa feere ko yaawi e yaccade e yaltude e jimadi kisiri faraysi e peeje muɗum, e etade jeyde koye men e timmal kam e kuuɓal. kono no jiirunomi omo yaara hollani nundal, tawmi ko kanko hayɗo e duuɓi ujunere e limgol en gona yaltoɓe e colonial faraysi e kawral. ko ɗum ɗo de addinimi yiilade e ko yaawi jokkodirde e dendagal leyɗele ko neɓani, beele so en jonti jeyde koye meɗen hay joom doole goote tampinta en. eɗe sikki noon ko ɗum ɗo woni ko Seŋoor yiɗano ejje e meɗen. yimɓe noon mbawa ƴellitade e jeyde ndimagu mumen tawa marani kalis mumen, janggani ɗemɗe mumen, jeeyani faggude mumen, ndemani ñamdu mumen, ndenanani koye mumen kisal mumen, cuɓanaki koye mumen jokkodiral mumen, kaɓaki bonandeji ardiɓe mumen. bandiraɓe tedduɓe, ɓe mbi laamu foti wonde tan koye juuɗe goto e meɗen, ko on woni hoorejo leydi meɗen. ko kanko foti tan feccude no welda e leydi meɗen, mo fecci heɓa hebbina hay sinno na duppa weddo, mo feccani heɓata hay sinno ko bawɗo na gollo. kono ɓe jejjiri wonde dowla men guila e fuɗɗode muɗum tambi ɗum ko sembeji tati e kawral meɗen. sembe gadano ko tino ko foti waɗede e leydi meɗen, sembe ɗimmo ko ñaawowo kala ko oñi e golle meɗen, sembe tataɓo ko lawɗinowo ummorade e députéji meɗen. hay sembe goto e majji e lawol fotani bewde e dow goɗɗi ɗi e nunɗal. so en deppi ha sembe goto e majji fawima e dow keddiɗi ɗi ha teddi, so eɗen murɓo e leydi en tinata. e konngudi gorɗi ɓurɗi labde e nder meɗen, jinmi wiide so hoorejo leydi dewi e dow men, dewi e dow sembeji keddiɗi ɗi e leydi men, o nattat wonde hoorejo leydi ɗo men, o wontata ko lamɗo leydi mbaɗo fof, guittowo fof. e dow ɗum dowla men o nattat wonde jeyal dendal ngal, o wontata ko jeyal keeringal. hoorejo wonta joom doole e sembe mbawɗo fof, jogade noon kuule tembolinde e dolnuɗo e leydi men ɓuri jogade gorko joom doole e sembe ɓittowo en. bandiraɓe tedduɓe, ɓe mbi min pewjata ko ruttade to ndentagu Mali e ndaw ko hani. serde men e dowla Mali ko jumde mawde ɗo men. holko waɗi mi wiide noon e cuusal? en mbawa yaade yeeso tawa en ndentani e kawral. Kwame Nkrumah haali ɗum haalti ɗum. lamɗo mawɗo pattam lamo Éthiopie, lamɗo lamɓe hono Eli Selassie haali ɗum haalti ɗum. Gamal Abdel Nasser mo Égypte haali ɗum haalti ɗum.
e woɗɓe ɓaleeɓe Amérique naaɓe e Caribbean naaɓe. So tawii leyɗeele ƴellitiiɗe ɗe ene mbiya rentude yontii, holko haɗata leyɗeele gonɗe laawol ƴellitaade ɗe rentude? Ko dental woni doole men te ko ɗum tan malata en. Amérique naaɓe kaali ko wayi noon te ɓe kaali goonga celluɗo. United we stand and divided we fall. Holko ɗum firti banndiraaɓe? So en dentii tiiɗen daroɗen, so en ceertii lohen njanen. Kono ɗum woni koye leyɗeele mawɗe ɗe, ko ɗum woni ko leyɗeele mawɗe ɗe calanto en. Banndiraaɓe tedduɓe, ko ceerɗen e colonial Farayse ɓooyaani tan hay seeɗa. Mati bom so haalde goonga en ceertii heen. Négocier l'indépendance, c'est renoncer à l'indépendance. So yimɓe cuɓanaama hakkude ndimaagu e maccungaagu, cuɓiima maccungaagu, tawata wonko ŋakkiri ɗumen e hakkilantaagu. So leydi subnaama jeytaare hoore mum saliima sumngo ngo, wonta teddude e giri yimɓe ɓe haa aduna firtoo. Holko seerndi colonial kiirngal e kesal? So haalde goonga hay batte. Fof tan ko huutoraade yimɓe e ɓuucaade iyemeeje mumen. Alaa noon ko ɓuri bonde wiyeede ko jeyde hoore muɗum, tawa so haalde goonga ko jeyaaɗo e hoore muɗum. No neɗɗo wayi fof ko noon nanngirtee e nguurdam muɗum. So neɗɗo teddii ko kañum teddini hoore muɗum. So neɗɗo hormaaka ko kañum woni mo hormaaki hoore muɗum. Farayse naaɓe yo, Amérique naaɓe, Riis naaɓe yo, kamɓe fof yo ko intérêt ji maɓɓe tan yo. Enen ne en mbaawataa so wonaa rewde intérêt ji meeɗen. Hare ɓuuɓnde walla wulnde fof fotaani wonde ngoƴa meeɗen. Afrique ina foti rentude. So en ndentaani ɗo haa buutufal wutta, ko caggal tan keedeten. Ñaawo hoorejo ñaawirde nde. O suuti junngo e yidde wiide mawɗo Mamadou Dia ko rokkonoo ko gasi. Mawɗo Mamadou Dia o faamii ɗum e makko, o deƴƴi, o hucciti e ñaawo. Ñaawo hoorejo ñaawirde nde, o ƴeewi montor makko, o wi'i eyi monsieur Dia, ko dokkonoɗaa ko gasi haa laaɓi cer. Aɗa jogii hojom gooto ngam waynaade. Mawɗo Mamadou Dia wi'i eyi ñaawo tedduɗo, mbeɗa anndi ñaawoore nde yani haa gati. Ngati geɗe ɗe ko fewjaade haa payi. Kono ko leydi ndi e hoore mum fewjanaa haa boni. Wonaa minen e koye amen fewjanaa e majjum. Minen min ngonaa saasooɓe te emin nganndi ɗum. Min jinnoo tan ko rokkude yeru e politique men. Min jinnoo tan ko ƴellitaagol jawngol leydi men. Ngati hay gooto tan e ardiiɓe men fadataa en. Ete hay gooto arataa gollanoo en leydi men. So tawii tan on tiinii ñaawoore nde e dow amen, ete mbiɗa anndi kon fiinooɓe nde ngati ɗum ummii ko dow mon. Onon ne ma dartol ñaawon ko aldaa e luural. Minen komin yahooɓe, onon ne kon yahooɓe. Ko timtol heddotoo, ko golle keddotoo, ko dartol heddotoo. O deƴƴi. Ñaawo hoorejo ñaawirde nde wi'i eyi a jaaraama monsieur Dia. Hunde nde yowaama ɗo haa ɓaawo janngo aamde.
ñande heen wonata ko 13 lewru joyeɓiru hitande 1963 ko ñande heen Ñaawoore nde yanata tatti fulliyel makko e dow taabal makko o ummi o dari yimɓe fof ngummi dari o fokki yimɓe ɓe ne fokki kamɓe fof ɓe jalti saalo ridoji ɗi telli ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe oɗo karten ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama.